الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد بندرابي جولبي هدتوبي راديو تولde dubango e onon be dido groupaji whatsapp groupaji nafoore mere andu dinama on calminama on juram on mantama ha joni gonden koy siratul mustafa sallallahu alaihi wasallam andu dinama ko qissa salman al farisi gonden en cuwa gaynude eden poti jettude hen darsuuji nde wi gonga o oppi fenande o oppi diine bamma ko rewde jeygol o jange ceernaɓe tato ha nayimiji wimo waktu al mustafa sallallahu alaihi wasallam yonti ko ɗum ɗo woni maale makko o ñamata sadak omo jaɓa hadiya tampo ene waɗe kecci makko no khatamun nabiyyin bandiraɓe sehla o yettima ɗon o haalni nelaɗo ko jiyaɗo o wonno omon sotto hankadi bandiraɓe sehilaɓe ngare cottoɗen ngare ndimɗinen koye men to jeygol bandiraɓe sehilaɓe woni ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah sen jiiɗo oɗo alhaali salman waɗi gilla leydi e leydi nokku e nokku haw fotte al mustafa sallam fiti ko amani ɗum ɗon ngare mbasen amande diine men nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiyatno allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazri min al-'ajzi wal kasal yo allah dandam e goƴa e suna e ronkude e ngamela moƴƴane julɗo bandiraɓe sehilaɓe ha tengte e dewal allah amata e dewal allah tan ko naafige bandiraɓe sehilaɓe ɗum woni allah subhanahu wa ta'ala o jangtima e sifaji mabɓe kamɓe naafigueɓe o wi وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا لا إله إلا الله يلا دندو هن جومو جولة كن آمي سكرو كن متيني hande wonde julɓe jango wonde kef hefereɓe so islam haalama o mettina so allah haalama o mettina so nelaɗo haalama o mettan so sunna haalama o mettina ndeysan goppe yimɓe ndeeƴo on tampini yimɓe on gaddi fitnaji ko ni joom haaldata wala hawla wala quwwata illa billah adiɓe en ɓe ko wayno oumar ibnul khattab en ndeysan e kulno goto fof ne wiya hoorem ko naafike hewɓe men ñalla ko mantude koye mumen walla manta diina mumen ɓeɗo ñallano ko felde koye mumen ɗum waɗi aya onde jippinde en kaalin koɗen pirlito والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون بيدون قولي كون قولنا نفوف بيدو إبي كولي مال بين جابنا ولا بين جابناك يمر عائشة يا رسول الله بيدو يا رب سانغار كو فيجا ويلا يا بنت صدق بيدون قولي كلا كون جامرا إي قولا كون إبي كولي دونو إبي غاندي كوي مبنو بي لوحتي eɓe gandi ɓe timmani eɓe gandi ɓe pewani ɓe jeewi koɓe gollata ko e moɓe gollanta kon jomiraɗo subhanahu wa taala ɓe mbi ene hande gollanede golle ɓuuri ɗeɗo golle ɗum waɗi ɓe kersa soɓe gollani allah subhanahu wa taala ɓe pirta ko becce oumar wi hudhaifata ibnul yaman ya hudhaifa an jogui inɗe naafigueɓe a ƴewantaka to indam ala hen oumar siddiq la ilaha illallah ɓe mbalno ko wayti bandiraɓe julɓe yummen aicha en aboubacar goto wi hanino komi leggal hanino ɓe mbiya hanino komi sondumi diwa mi ñawetake ha nino mi jibinaka ha nin nenam jibinani mi la ilaha illallah muhammadur rasulullah on jini mbayɗen serde mabɓe yo allah danden jikkoji naafige so fodi watta ko fodi ko so resnama jam fo so waddama ƴetto fajar ɗemgal mum no boni ɓerde mum no boni golle mum no boni yo allah dandu en e naafigakol bandiraɓe julɓe yo allah hokken ikhlas إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم يبوري بند نافيق كن فوت الله لا إله إلا الله الله دندو إن ديدون جكوجي بند بدرابي سيلابه ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى جمجول سنكن آمين so ɗo yiyata ɗo woni yani juula yara jamaat kalɗo humbi maji ɗum ɗon kalɗo humbani telde hakkudum tani allah hankadi heddima hakkudum tani allah jamma jengi hankadi yahara fajir yahara geeƴe ɗon yiyatake hankadi kono sa yi e hakkude yimɓe sa yi hakkude boto hanka ɗemgal fiya ɗemgal tan so telde julɓe o ñaama tebbuli julɓe o ñoha julɓe o fewjana julɓe o aña julɓe o liggo julɓe nde o weltake e goɗe julɓe bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi allah wi ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون جولت كان آمي نلا صلى سيفي من جول نافيك ويفدا هانا نغي دار مرت ndeysan ara sop no ngori soppertni do raako yafno raako imsinta ko la hawla quwwata illa billah
a wiyama ɓurɗa ɓaɗade Allah fof walla ɓurɗen ɓaɗade Allah fof koɗo cujjinen ɗon ɗo eɗen poti ñagade ɗon eɗen ɓaɗi Allah so haaju ma humtaki ɗon haaju ma wonta humtade wala hawla wala quwwata illa billah wala yunfiquna illa wa hum karihun jomde san sakkoto kene metti ɗum waɗi jomum foɗa to lesjengol Allah wiyani kefere o wiyani fir'auna won lesjengol o wi ko nafiqe hol sababu wurdi koye men ndesodiren mumen ndesodiren wala hawla quwwata illa billah ñamden jaaden fof taw jomum non ko fewjantuma tan ko bone yiɗanma tan ko bone wala hawla wala quwwata illa billah إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا نافق بكل لس جينغول فكون نون الله يرميدهم جوا كلا توب دو الله توب عندهم جم نافق كافر كلا كود ودي سو توبي الله توب عندهم ديسان يا الله توب إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك هم المؤمنون وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما لا إله إلا الله إن توبي إن دتيم إن بيوني حكر من الله إن دتيم سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم إن بدين إخلاص جسان يجوم يتين دتن الله وين يجوم إخلاص wonte julb fulak ma al mu'minin ben don mu'minun Allah ma rukubi jubdi mawndi woni jannatul firdausul a'la yo Allah ken al janna bandirabe sahilabe e yurmende Allah o mo noddu nafikeebe e kala candudin do holko baddata me lepte mon son jafni mon tuubi mbed leptira on mi leptara on ko leptede mi watta dum baraji fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima bandirabe on ɗon mbaɗannoɗo bakkar o tuubi o weldire Allah bakkatuji ɗi watta ɗum baraji Allah watta bakkatuji makko baraji holko jiɗɗen ɗo jomiraɗo kadi ko Allah wi ma yafalu llahu bi'adabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima surtout nisa temdere capanɗe tati Allah holko waddata e lebte men sen tuubi en duttima to Allah ɗum ɗon garen dutɗen to Allah enen julɓe wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun en maltaka ha tuuɓen mbiɗen Salman Farisi o ari nelaɗo sallah sallam o yi khatim nabi o woyi o maɓɓe nelaɗo sallah sallam ndeysan o haali nelaɗo wi kanko de ko jeeyaɗo o jogino jawdi makko omo yiilo nelaɗo o fotta yimɓe dahimo joni noon ɓe kepti jawdi makko jawdi ko ƴette min kay kolle kam al Mustafa tan kolle kam diine Ibrahima tan mi nangto hen bale meɗen maaya e ko ganduɗa ene weeli Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wiya yo aw 300 ndeysan bandiraɓe sehilaɓe tamoroyo oɗon gandi hol balluɗom nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wiɓe bandiraɓe balle bandon goto e sahabaɓe adda 30 o adda 10 o adda 20 o adda 5 o jinno mbano jokkodirde goto e mabɓe wi sehil mum mbeɗa jogui rewɓe ɗiɗo ƴeewen mo ɓurɗa yidde mi seera ɗum so eddum gasi ƴetta ɗum jawdam ko ni foti ko ujunere nawa temedde joyi nawa temedde joyi la ilaha illa ɓe ɗum waɗi Allah mantiɓe ɓe rijalum sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma badalu tabdila ɓe mbaylan diine Allah won hen mayi ndesan won mayi ndesan jiyani ni victoire islam masaɓe ɗum umere jaawi mayde ndesan jiyani nde yimɓe mbatti haarde jiyani nde deyre waɗi jiyani nde teyre waɗi ndesan kono noon jobdi Allah yoɓiɓe nde ɓuri mawnude bandiraɓe sel premier ambassadeur islam Musab ibn Umayr nelaɗo wimo an Salman so tamoroje ndeddi nodda kam ko min awarta junggam bandiraɓe sahilaɓe al Mustafa omo ducce ndondi omo ducce leydi omo jooɗo leydi bandiraɓe sel an miijiɗe ɗum miijiɗon goto e men astaghfirullah hay baɗno Thierno Ousmane ni so wino ƴetta tamoroji walla en rondo siwo wiyata ka rondotako murtine mawnine mante ha yejjire kañum ko jeeyaɗo Allah nelaɗo jotto kene dicci o ñaama omo dicci oy komi jeeyaɗo mbiɗa ñamara jaafa ɗum bandiraɓe komi jeeyaɗo ñamata kono jeeyaɗo ñamarati ko noon joɗortoɓe kanko juuɗe makko o awri ɗeɗo tamoroje salmani wallahi hay tamoroje goto mayani mayata ko al Mustafa awiɗe jungo makko awri capanɗe 300 omo jodde maɓe punti omo waɗɗo e mbabba omo jooɗo e tagar omo ñamra peɗel makko omo ɗano jammu omo lelo jammu omo hoora omo taƴa yimɓe tato ngari e gallal Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɓe namdi dewal makko Allah ɓe kalnaɗo ɓe jawi ɗum hen goto min de mi resata rewɓe
goɗɗo min de mi ɗanta ko jamma goɗɗo min mo horata mi taƴata nden o neɗɗo o mettini o widanam ko jam koye ngare gayi onon mbini mbiɗon ni ɓe mbi nam ya rasulallah ko jam tan min jiɗi o wi kala mo yiɗa sunnam jeyaka yam o wi mbeɗa ɗano mbeɗa fina mbeɗa hoora mbeɗa taña mbeɗa resa rewɓe oman ragib an sunnati fa laysa minni ñamtine kam yumen aysi won ko nelaɗo wonno sahabaɓe nefi ɗum o nodi o bandiraɓe sehilaɓe min mi waɗa hunde goto mon nefa ɗum mi wallahi min ɓuuran hulde Allah min ɓuuran andude Allah haali gonga ɗum waɗi o wi son gandumi ko gondumi ko son gandumi ko gandumi ko on wayat ko heewi on jalta seeɗa jalton o wi on nemoraka e rewɓe mon on jaltat e beddaji oɗon gulla sabu ko gandumi ko yii ko hay goto yiyan ɗum bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah o awri ɗum jungo makko ceerno Ousmane aɗa aawa so min so mbiɗa aawa yimɓe ceerno Ousmane a aawata an ka ceerno astahfirullah tuba alay astahfirullah yo Allah suur en aduna e lakara yo Allah suur en aduna e lakara Salman addi kanngel seeɗa so wima ko dañƴa o wi ɗum ɗon dañmi o wi yaata solo ɗum ɗon nafa o wi ma naf ya toon yoɓoy rimɗin hoore ma ko ga ko to jungo mum nelal ƴettimo wakli ɗum e jungo mum jungo makko won ko barki ngo yo Allah yertoyde e juuɗe makko bi abbi antu ummi sallallahu alayhi wa sallam Salman rimɗi ndeysan ari ha heddora kalis heddora ha heewi ɗo gandi kanko ko premier wonno Salman nde wolde ahzab ari yahudi en gari Ghatafan gari Quraysh gari ɓe mbi eɓe kepta Madina ɓe mbara diine o ha laaɓa sunna natta haalede kanko ko pharisien ko jogui technique de guerre arabe ɓe ganda ɗum o wi ngare gasen gaska tane ɗum wuuro nde Quraysh gari mbi hehe ɗum nde wona feere arabeɓe pucci kuli bandiraɓe sehilaɓe nde wonno ko premier ɗum ɗo om andira ɗum Salmanu min ahlul beyti nde arabeɓe mbastori leƴƴi mumen nde laaƴi goppi ene luumi askongo ene luumi o Salman koye amen jeeya Salman min nenam ko islam babam ko islam tanam ko islam islam on yumma yo islam on bamma yo islam on tane yo won galle ma yo won jikkuma yo won sehil ma ndaɗa la ilaha illallah bandiraɓe sehilaɓe oɗo diine ko golle e balle wona fettade ɗum noon garinanmi koye mbaleken premier ji walla gona premier ji so tawi ken premier ji ñagude Allah e jibde wonde premier ha dottede Allah omo wela en kanko wi inna alladhina amanu wa amilu salihat yow ɓe gonɗiɗo ɓe golli ko moƴƴi inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khayrul bariya ɓeɗo ɓuuri moƴƴude yimɓe jazaa'uhum inda rabbihim jannat jobdi maɓe kota Allah jannatu adnin tajri min tahtiha al anhar ɗum ko beeli kosam beeli sangara beeli ndiyam waylatako jannatu adnin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha abada ɓe jiiɗa yaltude ɓe gonta yaltude abada radiyallahu anhum wa radu anhu ɓe belama Allah welama ɓe dhalika liman khashiya rabbah mo jeeyi ɗum ɗo fof woni kulɗo Allah aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim